Darsu 37 du'a man khafa zulma sultan on huldo joni toñe laamu ngun tangu toñumo ko du'a o jangata allahumma ya rabbas samawati sabije do kamuli di jiddi wa rabbal arshil azim kulli wonana jaran kautal min fulani bun fulani imorde kari mo kari arada andi inde landon inde mawbe makko be wa azabi e feddeji makko di min khalaika kimorde tagoreji maada di an yafruta alayande o furtoto alego inde wurtoto e hore ande o bewata e hore an an yafruta nde wurtoto alayya do an ahadun goddo go minhum immorde beedo aw an yatgha ma nde bewata e hore an azza jaruka ko buri teddude ballal mangal ko buri teddude kawtal mangal walliran dum wa jalla sana'uka ko buri mawnude e mantore maada den wala ilaha illa anta Allahu akbar Allahu azuka Allah buri teddude min khalqi etakum ko ngunyami an ngu dendangal ko goddo teddi o ko Allah buri Allahu azuka Allah buri teddude mimma khafu e ko mi huli wa hadaru mirenti a'udhu billahi mawluri Allah alladhi la ilaha illa hu al mumsik jogiti do samawati sabaka mulin jeddi an yaqa'ana de yanata ala al ardi ka hori leydi illa bi idni min sharri abdi ka imorde bone o do jiyaado maada fulani wi'etedo kaari jontigi jammita inde nden wa junudi koneli makko din wa tubahi e jokkobe mo be wa shiya'ihi e fedde makko walla inde mo nden minal jinni imorde jinnaji wal ins allahumma yalla kulli wanana jaran kautal wallo min sharri mi morde bone mabbe on jalla mawni sana'uka mantore maada nden wa azatiddi jaruka kautal mangal wa tabaraka mawni ismuka inde manden wala ilaha ala rewetedo ghayruka sona an o janga dum